Ɓe ngummiima e suɓngooji leydi Muritani. Kono leydi Muritani ina haani ƴeewtoɗen koye meɗen enen fof, enen ɓaleeɓe ɓe. Enen ɓaleeɓe ɓe en njiɗondira e koye meɗen haa laaɓi, haa woni goonga, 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 en njiɗondira e koye men. So tawiino ko goonga, en njiɗondira e koye meɗen, hay suɓngo wooto liɓataa en, sabu alaa ɓurɗen heewde e nder leydi Muritani. Kono nde wonnoo ken fecciiɓe leƴƴi, ɓee ko jolfuɓe, ɓee ko fulɓe, ɓee ko sarakulleeɓe, ruttii kadi heddii ko ko hardaneeɓe. Maa taw kay ko dawaaɗi ngañondiri fof, yo ndenndu ngorfa fowru. Kono alaa wonata. Hardaane o yiɗaa pullo, pullo yiɗaa hardaane o, goɗɗo o yiɗaa jolfo, jolfo yiɗaa ɓe kamɓe ne, sarakulle ko hono noon. Mbiyen jooni noon yen poolo ndenden kadi, kadi laamoɗen. Sellata, sellata. Ko ma enen fof ndenden nde mbaylen. So wonaa ɗum yahata. Nden noon ina moƴƴi ngartiren haqqillaaji meɗen no feewi, enen Muritaninaaɓe. En mbaawaa wiyde eɗen ndaranoo ɓamtaare tawa en mbaawaa wonde gootum. Te ko ma ɓaleeɓe ndenda nde mbaawa waylude. So amma alaa ɗum, alaa ko feewata.